weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusana yoni to nabbaji to Wourossogui to Dabia to Koɓɓillo to Koɓɓillo to Hoore Fonde to Seno Palelo to Sinthiou Bamambi to Ndendori to Hammadi Hunare to Wendu Bosoyaɓe to Wawde ko on takusan juula ha e nder galle ceerno Amadou Tijane Hamad Saïdou Ba to Madina Gounase ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie kawguela pour ƴettude jangguinoɓe école aji guila e professeur uji ha e enseignant aji ponnoguel wadde ñande nayyi e ñande joyyi lewru mars dirtinama tigui ha ñande 17 e 19 lewru mars gon dartono ndu to leydi Sénégal Mamadou Ibrahima Kane gardiɗo catala immédiat taw ko jayndiyanka catala jayde witende immédiat o holliri tigui wonde o tafi mouvement makko dawrugol o holliri kadi wonde ne wawi o jeeye biriji gembanteɓe gam yidde ardade leydi ndi e sumgoji tijjani en 2024 to leydi Mali état major général d'armée ɓayini communiqué mummo tongode joyi ko fati opération ngaji fama waɗi kay tugginde ɓe cakkirno wadde communiqué mabɓe faade oɗo saaha joni to leydi Côte d'Ivoire ko hélicoptère jolnunoɗo hoorejo suudu sarɗiji leydi ndi e ministre uji jonɗi no fewi kañum tigui waɗi atterrissage forcé hay goto gañaki hen hay goto mayani hen to leydi Nigéria caggal nde sumgoji suɓade kay hoorejo leydi e sarɗiji leydi ndi nde wanno ñalawma hanki o e oɗo saaha joni Nigéria naɓe kala goni koye ngati were yidde andude kay holko sumgoji ɗi jibini to leydi Cameroun ko bomboje tati petti ñalawma hanki o e saaha kay puɗɗugol coursi taw ko coursi ko fati kay ɓuura yawde ngabbude e montagne ɓurɗo towde e nder leydi he biteɗo mon Cameroun to leydi kabaruji men jolam jaɓeri ma jeeya ha to leydi Italie jeehen ha to leydi Iran jeehen to Cisjordanie ha to leydi Russie bisimilla mon e ketki hotondirte joni piren pacciren. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoro ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloro jokkodire gorel teyya joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o bete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena
bandiraɓe fulɓe bandiraɓe afrique naɓe musidɓe gambinaɓe no didorno ko soynotono to sami hocce koɗan nentuno leydi e leydi allah addini on ha e nder cuuɗi moɗon meta adama balde guiɗo fulɓe kala ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître adama balde ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement omo andina dendagal kiɗeneɓe makko e yimɓe makko e yaadiɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Gambi to nokku biteɗo Serekunda waɗɗani Serekunda e leegal bitegal nema kunku sara juma alkali kala mo namdiɗa galle maître adama balde ma adde ha jettoɗa maître adama balde nde safara rafiji kewɗiɗi jiida cirola rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustaraɓe gorako e yaɓo yitade koye mumen maître adama balde ne yaron ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi ɗaɓɓoɓe kayitaji yiɗɓe visa ji yewoɓe embauche ƴeewoɓe nationalité kala sa jokkodiri e maître adama balde joni mbiya alhamdulillah maître adama balde ne yawre ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabruji maître adama balde ko moƴƴuɗo longala joguiɗo ɓayre mum ha timmi ene loota ɓayre fannuji kala maître adama balde ko pirowo koyɗi bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko woni nder ma ha mbiya yoni maître adama balde cagganɗe waɗi tour e nder leydi sénégal e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Gambi mbiɗen to Serekunda e leegal nde wiye e nema kunku sara juma alkali kala jiɗɗo jokkodirde e maître adama balde to leydi Gambi mbatta ko 00 220 529 50 09 walla mbaɗa 00 220 265 27 71 so tawi ko yiɗɓe jokkodirde e maître adama balde to banggue WhatsApp ko numéro uji makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 454 27 09 walla mbaɗa 00 221 77 949 73 83 maître adama balde ne wiya dendagal yiɗɓe mum yaadiɓe mum ne mbaɗata abonné chaîne makko YouTube e hello makko Facebook o mbaɗa ko maître adama balde jengueden Fuladu ma yi toon gueɗe payjunde ne waɗata maître adama balde mbadden dando faade makko calil mbayla sukki ɓuuɓi yiyata nangue wiyete noon ko bijouterie concorde are dow moɗona onon yiɗɓe kanŋe e haalisa ko baylo tafowo ngana keɓtinaɗo e golle mum nunɗuɗo joɗɗo jungo so tafanima a liggue dande ñallata ko yeɓede Mamoudou Baylel Sy gorko mo mbolo yila tafowo ngana keɓtinaɗo hande o guddiɗo mbayla yaadu kay jamanu inniraka bijouterie concorde ene tawe to Douala leydi Camerouna kono hande kadi ene tawe e nder capitale Dakar to wiyete Parcelles Assainies unité 21 so tawi a ari ha Parcelles Assainies unité 21 waɗɗani marche Dior waɗɗani Brioche Dorée o waɗɗani monument Serigne Bara ene hucciti e bedda unité 21 unité 24 koɗon tawete bijouterie concorde yaadu kay jamanu kono kadi bijouterie concorde haɗani ɗon tan ene jogui montoraji ngarɗuɗi taw kadi an jiɗɗo cuɗari mbandi noon sa jokkodire bijouterie concorde ma eɓen kollaɓi haɗani ɗon tan aɓe jogui lone luxe moƴƴe jaaduɗe jamanu kame cuɗari taw kadi ko ɓornateri ko wiyete cuuboji moƴƴi joɗɗi jaaduɗe jamanu kono kadi sa yiiɗi hebde hen kollaɓi jokkodirta koye bijouterie concorde wattu woɗɗu mbaɗata ko 00 221 77 703 83 97 walla mbaɗa 78
343 65 83 numéro ji ɗiɗɗi kala aɗi mbaɗi whatsapp so duwala leydi camerouna so tawi kadi ko dakar lamorgo leydi sénégal bijouterie concorde e dow moɗona tafanma kanŋe tafanma halis yaada e jamanu. ceerno Djiby Sy ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinoɗan walla e balwal kala ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirola ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tatere fini yalta e ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum ko sappo e jeenayi rafi yaltata e ma ha laaɓa fannu tataɓo so waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni fodde temedere rafini yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawna rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe cafroje dendagal rafiji gorago kala ha tengti noon e ɗeɗo leɗɗe ɗe o addi joni biyeteɗe muuɗa hirda ko yeddi ƴeewa so tawi a ƴetti ɗum ko joni joni jiyata conséquence mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum kadi yo gandu e oɗo saaha joni mo addi leɗɗe kese pulla ummoriɗo to leydi Mali ko leɗɗe ñameteɗe e leɗɗe muuɗeteɗe cafroje rafiji kewɗi ko wayno estomac dendagal neɗɗo no rafino estomac ma weftide kala so tawi a ƴetti ɗen leɗɗe kala ko kulanɗa ñamde e ko kulanɗa yarde ma wattu ñamde hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko inde makko inde ma inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yuni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie listikar waɗirte ko ujunere mbuuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal ko temedde nayyi CFA ceerno Djiby Sy ene jogui numéro mum weeva kala jiɗɗo waɗnede listihara so tawi jiɗɗa ko neddude haalis o koye numéro makko weeva mbatta numéro makko weeva ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy noon e oɗo saaha joni tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone ko numéro makko whatsapp kadi ko 47 22 80 84 omo tawe to base makko to legal netteka e nder Nouakchott ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum tawateɓe to ñaabina e falde ñaabina ha tokka haydi kala e to lappol palol dande mayoɓe Mauritanie e Sénégal kala yo gandu yoɗo saaha joni almudo makko miñi ko ceerno Alassane Sy ene tawe to ñaabina noon kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone mbatta ko 32 60 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni janowo barogala walla mo sidineji mbahlite hoore muɗum ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kileneɓe mum yo gandu oɗo saaha joni leɗɗe kese pulla gaari wonduɓe estomac wonduɓe diabète tension ɓalli musoji koyɗe musoje e dendagal waɗoɓe koyɗi kulɓiniɗi sa jokkodiri e ceerno Djiby Sy ɓe arsigaji men kippi joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko. Asie, Europe, kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone e dewo nogasi jeegom lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi tati habaruji mon e ɗemgal pulaar sowto he ko musidɗo mon silmona Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abou Bah eɗen mbiya bandiraɓe tan yo mbattu hakkillaji mbawa tigui ballitoro kadi muñal ko fati publicité ji ɗi saabu ko publicité ɗi ko kañum ma publicité jogoto jayde ko publicité jogoto télé ko kañum kadi e jogoto radio kala jayde de ala publicité ji ala sponsor nden jayde hewani tigui judde balɗe ɗum noon eɗen jetta eɗen jarna dendagal ɓeena waɗoɓe publicité ji mumen e kala saaha gam kaya wurnude jayde nde ko sababude e mabɓe noon dendagal bandiraɓe mbawata heɗade habaruji ɗi hano hannirtani habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate kotki e ko fate urbanisme holliri aseta hanki o wonde ɓooya
ɓoyata fuɗɗo golle taw ko mahgol hôpital mo hinde spécial to wuro witengo ayyun noon tawi to funnague leydi Mauritanie o holliri noon procédure ko fate passation des marchés gasi ha laaɓi oɗo saaha joni heddi tan ko golle ɗe ummane kadi ɗen golle ɓoyata ma ummane hano hannitini o holliri ɗo e yesso kadi hono ɗeɗon golle ma mbaɗe to wuro witengo e lega ha to wite tig zigza kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate jangde o holliri tigui wonde ɓe dirtini data cuɓanoɗo kay ko fati wadde kawguela so ƴettude kay wadde recruté ƴettude ɓena jangguinoɓe école aji guila école aji towɗi woni lycée collège ha jangguinoɓe école aji tokosi kala ɓe kolliri noon saabu kay ɓe poti ƴettude fodde kene ujunere fawde taw ko jangguinoɓe ɗiɗon école aji guel ɗon kawguela guel fonno wadde ko ñande nayya e ñande joyiya lewru darto ndu woni mars darto ndu kono ɓe kolliri guel dirtinama ha sappo e jeetati e sappo e jeenayyi mayru hayru lewru mars ndu haydara noon goɗɗum ala tigui ko wayla e ɗeɗon golle laamu ngu noon holliri ne sohli ujunere e sappo taw ko jangguinoɓe hen temedde ɗiɗi ko professeur uji folɓe jangguinde to collége hen capanɗe jeetati ko professeur uji folɓe jangguinde to lycée temedde jeeɗiɗi e sappo heddiɓe ɓe ko jangguinoɓe école aji tokosi woni des enseignants ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni aseta hankino gasi joyi colte 2023 police nationale halfinaɓe nden ka ekisala nakshata ɓe mbawi tigui ɓe mbawi interroger woni tigui namdade yoga e namde neɗɗo taw ko ɓattiɗo Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi tawteɗo kay oɗo saaha joni e cambaleje justice mo leydi Mauritanie on convoquirano noon ko caggal kay nde ɓe mbanno batu taw ko batu tribal woni turbine mabɓe nde ɓe mbanno nguna batu ɓe gayni kadi ɓe ɓayini communiqué noon ko fati e nanggugol oɗon beteɗo Mohamed Ould Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi kanko noon police o nanguimo tigui waɗimo kay namde taw ko namde kewje no fewi o wiyete kanko namdaɗo o noon nangganoɗo namda noon o wiyete ko Sidi Ould Dellahi noon o Sidi Ould Dellahi noon wi ko kañuma tigui wi tigui wonde ko directeur régional de la sécurité nationale ko kañuma nanguimo namdimo namde kewɗe no fewi ko fati kay hollirimo kadi wonde communiqué moɓe mbaɗi o ko communiqué bonɗo no fewi saabu kay wiide kay wonde Mohamed Ould Abdoul Aziz nangaɗo kay eɓe nanguiɗaɓe kala wonde ɓe nanguiɗa koye ngañalañde kadi yoɓe goppite ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar so ɗum mbima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal jeen ha to wiyete Nianing ene tawi nder département mo Mbour to noon ko dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisal diwan o kañumen teeɓi toon temedere e capanɗe jeetati kilo taw ko doroko ko gendarmerie noon wonɓe gendarmerie wonɓe lesa jimani lieutenant colonel Aliouna Dioba kañum kadi woni commandant de la légion gendarmerie mo Thiès ko kañumen teeɓiɓe ɓe drogo o noon nanga tigui ko to place hôtel domaine mo Nianinga neɗɗo goto kadi nangama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Aissata Tall Sall ko kañum woni jagorgal kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele o holliri tigui wonde ministére makko mo ardi o nana dari kay hakkillaji mum kadi ene hetti e ko fati kay e Sénégal naɓe tawateɓe oɗo saaha joni e nder leydi Tunisie caggal kay nde leydi Tunisie waɗi tigui cappoji musne fewi hollirde gañgu mum faade hoɓɓe ha tengti e ɓeɗon ɓaleɓe kanko Aissata Tall Sall noon holliri tigui wonde ambassadrice joɗiniɗo toon leydi Sénégal rokkama tigui jamiroje kadi tawi yo tafa ko wiyete cellule de cruise wawa toppitade alhaali dendagal Sénégal naɓe wurɓe nder leydi Tunisie kala kañumene jeyiji mumen kake mumen kala no kisiri mo wiyetan noon nde yimɓe foof deccita hakkillaji mumen kamɓe Sénégal naɓe wonde kaye oɗo saaha joni hakkille laamu Sénégal nana tigui e ɓisgu muɗuma tawateɓe caggal leydi ha tengti noon e oɗo saaha joni to leydi Tunisie ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen district sanitaire mo Saraya ɓe keeɓi ambulance kesso puul jaduɗo e jamanu on ambulance noon jaaru mum ene qime ha 35 million taw ko franc CFA ko ballodiral noon hakkude conseil départemental mo Saraya e
hakkunde mum e Sabudola Gold Operation woni SGO ko ngal ballodiral noon ɓe mbawi hebde oɗon ambulance siftinde on noon gila kay Moussa Damfaga suba kay waɗa tigi mawɗo département gila kay o suba o waɗa mawɗo département ardina département mo Saraya kanko e gollidi makko la ɓe kollirino wonde kay e oɗo saha joni oɗo manda woni priorité mabɓe woni tigi woni afo tigi miijoji mabɓe haajuji mabɓe ko gueɗe ɗiɗi woni ko enseignement wondude e santé woni ko jangde e affaire cellal aade ko ɗum tigi ɓuuri wonde haajuji mabɓe ko ɗum ko caggal conseil département o noon woni tigi soodino ko wiyete régulateur woni machine mawɗo bawo réglude courant ha kuɓam wona ha kuɓam dawan lawol taw ko hôpital kuɓama mo hôpital mo Saraya caggal ɗum kadi ɓe coodino plateau radio e oɗo saaha joni ɓe coodi koko wiyete ko oɗo ambulance taw ko keso pula jaaduɗo e jamanu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Mamadou Ibra Kane ko jaydiyanke kanko ardi kanko woni patron groupe immédiat o waɗi tigi aset hanki o lancement woni tigi lancement mouvement makko dawrugol woni mouvement politique e oɗo saaha joni mo ardi on mouvement ɗon o inniri ɗum o inniri oɗon mouvement tigi o inniri ɗum demain c'est maintenant woni tigi janggo ko ñalawma hande janggo ko joni ko ɗum woni ko inniri oɗon mouvement o holliri noon woni e nder mouvement he noon o noddi yimɓe hewɓe mbawi notitade e nder salle de conférence o joƴini yimɓe hewɓe guila artiɓe diine ha e artiɓe dawrugol e yimɓe hewɓe koreji makko e silaɓe makko ɓattiɓe mo kala o wawi bismade ɗumen e oɗon conférence andini ɗumen kay wonde oɗo saaha joni o tafi oɗon mouvement taw ko mouvement politique woni mouvement dawrugol o fiftaki kadi jeeyede e biriji gembantoɓe gam yidde ardade leydi Sénégal e sumgoji tijjani e ñande nogas e joyi lewru février 2024 ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni capantato koninke taw ko koninkoɓe faabu sapeur pompier en Sénégal naaɓe nuldunoɓe to leydi Turki yaade faabu yaade turki naaɓe caggal kay nde leydi yerɓuno toon yerɓande mursne no feewi kamɓe capanɗe tatoɓe foof ɓe garti ha laaɓi e nder leydi mabɓe ɓe nulduno noon koto wuuro witengo hattayi noon ɓe mbaɗi toon kene ɓuura balɗe sappo noon eɓe irta leydi eɓe irta kaaƴe ƴewde kay so tawi eɓe jiita wurɓe ɓe garti noon kamɓe kala noon ɓe garti eɓe celli eɓe kisi hoolaje ɓe tawi noon jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu ene ari jaɓɓadeɓe to bowal ladde diwaji ngal Blaise Diagne enegal ɓe ho radio leydi Sénégal noon nuldino rokkiri caggal nde nuldi toon kay ɓen koninkoɓe faabum fodde capanɗe tati sapeur pompier rendinino kadi fodde temedde jeegom million taw ko français CFA ko ballal kay hakkude e ballal leydi Sénégal wallidde leydi turque e saha kay yerɓande leydi yerɓuno toon yerɓande mursne no fewi ɗum tengtina tan jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni leydi turque hakkude muɗuma e leydi Sénégal hono jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi holliri weltare makko mawde no fewi e gartal kay ɗeɗon dendagal capanɗe tati sapeur pompier neldunoɓe taw kadi koye nokku to wiyete épicentre woni to wuddu leydi yerɓunoto ko toon ɓe nelduno e nder ngoɗon wuuro ɓe garti kamɓe foof noon eɓe celli eɓe kisi ɗum noon eɓe jetta hen Allah no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehli men Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum rahmatullah taala barkato Ghalii Abuu Bah salmitama e dendagal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno Fadarudi Cissé oɗo de ko kerece ko labbe o holliti kamɓe de laawol maɓɓe ngol ñalawma aljuma ko force kala gonɗo kerece o hoorat holko waɗi ɓe hoorde nde o namdande o wi ko Jésus Christ ina wayno ko ñande heen rutti joomum hafeere croix mo wanno e daande nde ɗum waɗi kamɓe croix one mawne e maɓɓe ɗum woni ko ɓe mbaɗata e daaɗe maɓɓe ɓe ɗum waɗi ñalawma aljuma ko force goto maɓɓe fof hoorat so ɗum mima ɗon jehen to e elinkin ina wayno golloɓe laaɗe sehoɓe ɓe kolliti kamɓene de caɗele maɓɓe holɗum fodde duuɓi nogas eɓe goni ɗon eɓe ceeha laaɗe kono noon ɓe jiitaki hen koye maɓɓe ɗum noon eɓe kolliti laamu ngu yo waw walliddeɓe haaɓe mbawa dañde noɓe mbawi jogorade hoore koye maɓɓe so en garti ɗo e nder Ziguinchor ina wayno sukaɓe Benno Bokk Yakare e gardugol Cheikhna Touré kamɓe de ɓe mbaɗi holɗum yewtere maɓɓe
ɓe kolliti fodde ɗiɗo Ousmane Sonko maire Ziguinchor jooɗima hitande wonko wino Ziguinchor naɓe on waɗanaɓe kono o yiyaka o wino addino otoji ɗiɗi ina ƴetta mbalit ɗin noon dogi ko balɗe ɗiɗi boni ha joni noon mbalitiniwi gandañ e nder wuro ngo ɓe mbima kadi yo yaato marché kande to kanko Ousmane Sonko ndiyam nan toon gilara toɓo ngo gasi fewde joni hay hunde ndiyam ɗam ittaka ɗum ɗo fof kadi ko golle makko kanko woni e mairie makko o gollani ɓe kolliti kadi ina wayno hôpital o gollal makko ina toon hafere scanner o ronkama kadi yo waɗi hen jungo makko nan ɗo paani hollitama kadi école aji ɗi kadi ngala duusuji ko kanko foti fewnude e mairie ɗum kadi ronkama yo fewnu ɓe kolliti kanko de ina wayno waɗi ko échec fodde hitande ala ko fewnani ɗo yimɓe ɓe ina wayno président de la république hande de maw ar Sédhiou fodde balɗe 4 kono noon kamɓe yew askane ɓe parti Ousmane Sonko ɓe kolliti kanko président de la république de ko wino omo waɗana Sédhiou département mum ɗum de ɓe jiyani ɓe kolliti lawol Sénoba fewde Sédhiou nan ɗum koko boni ronkama yo gas ɓe kolliti pom Sédhiou o kadi ko bonɗo ɓe kolliti o wino omo waɗa pom sande mairie ɗum ɗo kadi ha joni yiyaka ina wayno sa waɗi gueɗe 4 ko gotel tan o fewni kanko oɗo président de la république ɗum noon kamɓe yew askanɓe eɓe kollitamo o waɗi échec e département Sédhiou Goudoumpa ko wino omo waɗanaɓe toon lawol ngol fewde Sédhiou yiyaka Bunkiling nan ɗon fewde kadi Sédhiou lawol ngol kadi yiyaka Marsassoum pom o gasi kono noon pom o e hoore muɗum ina wayno façon mo wino yo waɗe o wona ɗum waɗa ɓe kolliti kamɓe yew askan ina wayno kanko ko arnoɗo ina rawane haalno ko omo waɗa gueɗe 4 ina wayno ko gooti tan o waɗi eɓe ciftinamo noon yo andu manda makko koko gasi ala ko wawi fewnuɗo hay hunde hoto digɗo hay hunde so yettima yo ƴettit avion makko o hoota ɗum woni koɓe kaali hande ɗum woni koɓe kaali janggo Weltar TV musidmon Ahmadi Sakeɓe gorko mbotto kabruji ɗo fo radio Zigui FM jokkodirde e Ghalii Abou Bah ñaamo ñebbe yalno koye waldede allahumma amina seydi keɓe golle ma jooɗi peewi sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali duwana halfinaɓe nden ka kisal leydi Mali oɗo saaha kala nana jokki wadde golle payduɗe no feewi e nder leydi he caggal kay nde ɓe keptuno fodde nogas joyi kilo drogue mo cannabis ɓe keptuno ɗum noon koto wiyete Kuri noon ko wuuro tawtengo sara kerol hakkude leydi Mali e leydi Burkina Faso caggal ɗum kadi ɓe mbaɗino ɓe caggal ɗum kadi ɓe mbaɗino saisi woni ɓe keptino kiloji 6 drogue kiloji 6 or on kanŋe taw on or noon ɓe tawno ɗum kene mofta e nder radiateur oto gonnoɗo kay dogannoɗo e dow lawol ummade Mali faade Burkina Faso ko caggal ɗum kadi ɓe kolliri ɓe mbawino kadi caggal ɗum noon e oɗo saaha joni ɓe mbawi tigui ko yitude lo mawɗo no fewi taw ko lo vignetaji ummorɗoɗe leydi Burkina Faso taw ko vignetaji fenade nadde e nder leydi he ɗina vignetaji noon koko fati vignetaji guilay engin ji lourd ha eko fati autoji transport en commun kode ujunnaji 5 vignette ujunnaji 5 vignette noon jaru majjene qime ha 779 millions 20 000 francs CFA ko ujunnaji temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi jeenaya million ene fawi ujunnaji 4 francs CFA ko ɗum woni jaru ɗiɗon vignetaji fondade umminoɗi leydi Burkina Faso jinnode nadinede e nder ha leydi Mali addunoɓe ɗiɗon vignetaji ɗi noon e complice aji mumen kala e oɗo saaha joni mbiyama teeɓa enquête o nana jokki hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen état major général des armées mo leydi Mali ɓe ɓayini communiqué mabɓe noɓe kewi wadde kala lewru mo on communiqué noon mo tongode 5 o tongode 5 woni tigui numéro 5 andinde opinion nationale et international kala golle fama golli tuggi kay ndeɓe cakkitno wadde communiqué mabɓe wonno ko guila 10 février faade oɗo saaha joni ɓe kolliri noon ɓe mbaɗi 1 opération aéroportier ɓe mbaɗi 20 missions de reconnaissance ɓe mbaɗi kadi 7 frappe aérienne tawi kadi ko ɗiɓi kutiri ko avion ngaji ɗi hinde
MI24 edi L39 wondude avion ngaji biiteɗi super Tucano edi e doronaji kewɗi no feewi kono woni koɓe kuturi e nder ɗiɗon opération ngaji ɓe kolliri non e opération spécial aéroterrestre moɓe mbanno ñande nogasi go e nogasi ɗiɗi lewru février e nder secteur Kamiti commune mo Suba cercle Ségou ɓe mbawi tigui teɓade toon ɓe mbawi tigui e nder on opération noon ɓe mbawi no tigui e nder on opération ɓe mbawi no warde toon terroriste uji nayyi ɓe mbari toon ɓe teɓinoma tan toon kadi fetelaji tati ɗi hinde AK 47 bilan opération ngaji ɗi foof noon ko ni lelori ɓe bonni base uji terroriste uji joyyi to wiyete Bouna e to wiyete Baya e to wiyete quoi e to nokku to biteɗo Kerakala ɓe koliri kadi ɓe mbari 37 terroriste ɓe nangui 49 suspect woni tumaɓe tigui ne gollodo walla ko terroriste uji tumaɓe ko seɓɓitiɓe ɓe mbawi kadi teɓima nogas jeeɗiɗi fetel mo hinde AK 47 e charge uji mum e kuri muɗum ɓe teɓima kadi ɓe kepti pick-up goto ɓe bonni 31 moto ɓe pirti wonde tigui ɓe pirti fodde noji jeeɗiɗi bomboje jeeɗiɗi tufnoɗe e dow laabi ɓe kepti kadi 49 sac maaro ɗi 100 kilo wondude e sakuji 4 maaro ɗi 50 kilo ɓe mbawi heptude ɗum e juuɗe terroriste en ɓe mbaɗi escorté kadi autoji kewɗi dimdinoɗi marchandise uji e dimdinoɗi guura kayi ha mbawi nadde e wuuro witego Tissita état major général des armées ene des armées ina duwono dendagal mayɓe ɗiɗon janguji kala e gañiɓe hen ɓe kala nde Allah rokkata ɗumen jammu en ha timma ɓayini communiqué o noon ko colonel Souleymane Dembélé kañum woni directeur de l'information et des relations publiques des armées o ɓayini communiqué o ko Bamako ñalawma hanki nogas nayi février ñande nogas nayi février 2023 ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mbima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen hélicoptère tawi ko hélicoptère jollunoɗo président de l'Assemblée nationale woni hoorejo suudu sarɗeji ndi leydi Côte d'Ivoire e ministre uji kewɗi no fewi waɗi tigui waɗi accident walla mbiyana waɗi atterrissage forcé ɗum noon waɗi atterrissage hélicoptère o noon ko hélicoptère militaire mo hinde MI8 mo armée leydi mo armée de l'air mo leydi ndi hélicoptère o noon waɗi ko atterrissage forcé walla atterrissage d'urgence e nder wuuro witego Gohi Tafla ko e seta hanki nogas e joyyi lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati hélicoptère o noon mbiyana général de corps des armées hono biteɗo Lassina Doumbouya kañum kadi woni chef d'état major général de l'armée mo leydi Côte d'Ivoire o ɓayini communiqué nder communiqué noon o holori wonde Adama Bictogo kañum woni hoore suudu sarɗeji leydi ndi e jagorɗe ɗe wonduno e nder hélicoptère en kamɓe kala Allah dandiɓe eɓe kisi ɓe wonduno noon koye ministre des affaires étrangères e wondude ministre des budget wondude vice président sénat ɓe ummino noon koye meeting politique kamɓe kala noon Allah dandiɓe ɓe kisi hen o holliri kadi wonde équipe technique tafama e oɗo saaha joni en udditi hen lotgoji jaƴƴi no fewi beele kayi eɓe ganda holko saabi accident o koto leydi Nigéria paɗen leydi Nigéria yihino sumgoji mum aseda hanki o subade horeji leydi e subade sarɗiyeji joɗantoɓeɓe kay nder suudu sarɗiyeji leydi ndi nokkuji ɗi noon nokkuji kewɗi noon teskama ñalawma hanki o sumgoji ɗi e bureau ji vote leeli udditi toon ko ɗum saabi hay ñalawma hande o ɗi nokkuji dawri ko sumgoji ɗum noon ɓe kolli oɗo saaha joni yoga e nokkuji kadi puɗɗima limore mumen oɗo saaha joni dendagal ɓesgugu kala woni tigui koye ŋattiwere yidde andude kay ko sumgoji ɗi jogori jibinande ɗumen INEC woni tigui commission électorale indépendante ko commission halfinaɓe kay ko fati e sumgoji ɓe kolliri tigui wonde kay ɗo e balle seeɗa ma résultat ji ɗi foof jaltu ha laaɓa ha moni foof anda to daari taw ko résultat ji labɗi kadi labtude siftinde on noon leydi Côte d'Ivoire leydi Nigéria siftinde on noon leydi Nigéria jogui ko capanɗe jeenayyi e tati million électeur woni 93 million électeur kamɓe kala noon e oɗo saaha joni moni kala yeehi wedduyade carte mum ana faadi kay résultat ji andude kay mbiri mo gembuno o landa travailliste e ardi kan ko biteɗo Peter Obe on noon ardi ka ɗon landa on noon holliri tigui wonde yidde mum e oɗo saaha joni ko sumgoji ɗi kay yo dartine ha laaɓa di pirte sumgoji ɗi mbatte saabu kay ɗi ndewani lawol ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Cameroun aseda hanki o ko bomboje tati petti to wuuro witego Buea noon ko capital west capital sud
west leydi Cameroon ko goto noon e région ngaji anglophone tawateɗi e nder leydi hen koye saaha tigi coup d'envoi ko fati e puɗɗugol course taw ko course kay ɓeɓe mbiyata ngabboyde e montagne ɓurɗo mawnude e nder leydi he montagne mo mbiyata Mont Cameroun ko nden tigi bombo goto fetti on bombo pettuɗo noon bombo gadano fetti tigi ko moftanoɗo e nder oto goto panɗo sara kay course o fuɗɗoto ɗo hay goto mayani hen haɗani kadi course o jokki course mum fodde temedde jeegom athlète arɓe notitade hen ummoriɓe sappo e tati leydi kamɓe kala e oɗo saaha joni ɓe mbaɗa course kay ɓuura yawde ngabbude e oɗon montagne taw koye montagne uji ɓurdi towde o jeeya e nder Afrique saabu oɗon montagne to weki makko ko ujunnaje 4 métre walla mbiyen ko 4 kilométre ko ɗum woni 4 kilométre ko ɗum woni towendi oɗon montagne habaruji men ɗemngal pulaar habaruji men ɗemngal pulaar habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Italie paaɗena e nder maaje kaɗe ɗe leydi Italie ko bato jollunoɗo ɗannotonoɓe ɗande suuɗere kañuma yuwi toon e oɗo saaha joni 49 woni 59 migrants yitama hen wasɓe pittali mumen koto leydi Iran paaɗena amma baneyra ko debbo espagnol najo nangonoɗo kay guila e mayde hitande 2022 e nder leydi Iran ko cokonoɗo to noon woppitama ha laaɓi eno holliri kay ministre espagnol kalfinaɗo ko fate affaire étrangére kanko noon holliti caggal ma nanganoɗo o noon woppita ha ƴetti avion mum diwi kay ha yalti leydi ndi ha laaɓi ko ndena ministre o ɓayini communiqué mum andinde kay wonde o woppitama ha laaɓi o yalti leydi ndi oɗo saaha joni koto leydi Palestine walla Cisjordanie paaɗena e Palestine najo goto noon kañum yooɓi pittali yimɓe ɗiɗo taw ko colon juif wonnoɓe nder auto men alata hande o e nder Cisjordanie koto leydi Russie paaɗena hoorejo leydi Russie hono Vladimir Poutine o joofima fiɗino nde ɗo fedde witende l'OTAN o holliri noon e oɗo saaha joni l'OTAN tigi woni tigi koko gembeni guerre hakkude mabɓe kay e leydi Ukraine saabu kay o holliri wonde l'OTAN kañum kay la saaha nana rendina armuji e kalisaji nokka koninkoɓe e leydi Ukraine e oɗo saaha joni goni koye jinggude ɗum noon koɓe gembaniɓe oɗon guerre ɗiɗon ko konngudi Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Sa Keɓe ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehli men Sara Blay Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on